suru baba an hani jingan nede min tani tijani an mahanama suru baba noti bandirabe fu balli du'a wuji du'ama min jehi rawda saydu nuru tal sirkiji jangama jama sarri na ni tan ngurndam e mayde gondi ka so neddo wuri e adna sa jawdi ana fecce ammi citaka sa jam ana fecce ammi citataake sa jawdi ana fecce ammi citataake sa jam ana fecce ammi citataake ngurndam maada wala ko nafi adna faji mamun dulde bulgasum tadi bori yero kali dum bay weddi ke biyeji udinaaji siafaade illa ngarmi sukaade de ana kirsa jarni bali hamedu bi amadum farka bayan wawani afugallo tagi ay samba kali den sugale de ala kirza bala ne baba bokari ayona li yar tafona ayona li fudu golle taf bokari baye al barkati gi en pomti mamu ndul bul kasu tayr bul kasu tayib bul kasu kula alla bul kasu mbi imamudu jibinama ihitande ujunere e temede jeetati jibirede annabi isa annabi e milli isa bamma ko laamino buuri ko korden do joni o hodanteno buuri le leydi hayre allumana e le leydi majina o jibina ko ayali babiraado o mayi papaji mako gorko tamti yumiraado binirado o yino martaba gondo e makko gilla o suga e bural gongal e makko mawbe hanki ana andi e sifaji e be andi sifaji ngurdam neddo
so biɗɗo jibinama anniɗo wonde hunde ene andi gilla ñende jibina e waktu mo luuɓi arande ɗum ne eɗen andi to koode meɗen biyeteɗe samsu zaharata uɗaari ɗu kamaru juhar mustari mirrih ɗeɗo koode jeeɗiɗi eɗe gara e jamma eɗe gara e ñalawma koode malade ana e majje koode malkisade ana e majje so koode malade ɗe puɗi ko ñaguiɗa allah fo allah jaɓat ɗum woni ko jiyata neɗɗo ana wala wirdude faweta allah jaɓata hono ko wirdi ko oɗo immo waɗa faati tan allah jaɓa ɗon ɗon tawa gaali jeeɗi tan o wirdi bisimillahi o yo goto kono kunude kaaloji ɗum de woni ko wona goote samba sada gandi min ne mi haalani on gurdam ma mi fiir tan hunde fof ko joguimi e andal saabi amadou hampade ba haali o wi so mawɗo goto maayi e nder afrique ɓaleejo goto so maayi ana wayi hono bibolo tekki sumini saabi andal muɗum fuu suuɗan tawa fay goto naftorta ko andal ngal ɗum ne wala ko nafata wuuri inchallahu isa aradallahu ko ɓiɓɓe fulɓe jiiɗi andude fo ma fiirta ƴew taskoɗe puɗɗoroɗen dimanche ɗum woni ñande ala ñanden ñalɗi puɗɗi tagede ñande nden woni ñalawma go'o e aduna so ɓiɓɓe jibinama wakkati 5 heure ñande dimanche walla o jibinama wakkati 6 heure ñande dimanche ñalawma ɓiɗɗo o ma o woni joom jawdi ma o woni waliyu mawɗo ma o woni joom inde mawɗe dañan ka ko fiirti e ley on wakkati ne kasin ko ñaguiɗa allah fo allah ana jaɓa ɗum woni wakkati 5 heure ñande dimanche e kañumɓe 6 heure ñande dimanche hunde fo ko ñaguiɗa allah fo allah ana jaɓa ɗum subahanallah wakkati 6 heure ñande dimanche wakkati 6 heure e wakkati 7 heure ɓamɓe 6 heure yarde 7 heure ñande dimanche ko ñaguiɗa hen allah fo allah ana jaɓa ɓiɗɗo fo jibinaɓe mum fo allah ana jaɓa ƴew ñande altine rewata hen ñande altinere so wakkati 6 heures o ɓenni 7 heures ɓenni 8 heures ɓenni wakkati 9 heures o hunde fo ko ñaguiɗa allah na jaɓa e wakkati 10 heures ɓiɗɗo dujibinaɗo hen fo ana wona hunde taskoɗa wakkati kasin ñande altinere so ɓenni talatare jokkata hen ñande talatare wakkati 7 heures muɗum fa yaha 8 heures ko ñaguiɗa hen allah fo allah ana jaɓa ɓiɗɗo jibinaɗo hen fo ma won galo ma woni wali ma day ko fiirti tan wona neɗɗo ma bangal ngal allah hokkimo fo ma allah ittanmo geɗal kam ƴew so ɓiɗɗo jibinama ñande alarbare jokkata hen wakkati alarbare so ɓiɗɗo jibinama wakkati 6 heures so ɓenni 7 heures ɓenni 8 heures ɓenni 9 heures ɓenni 11 heures ɓenni wakkati midi ñande alarbare midi faya wakkati 1 heure ɓiɗɗo fo jibinaɗo e muɗum fo o wonan hunde sa ñagui hen allah kasi ko ñaguiɗa allah ko allah na jaɓa wakkati du awuji ɗi tan kaaleten wakkati ji guddi ji samba meɗen eɗen molori allah ɗum ceerno mansour bara en mbi wata fiirta e kañi ceerno amadou tidiani ene ceerno haalidou boutanda en e mbi wakkatuji moƴƴi ɗi tan fiirte kaale jama o nafuro wakkati en mbi alarbare alkamisare jokkata en ñande alhamis so wakkati 6 heures mum ɓenni 7 heures ɓenni wakkati 8 heures fa wakkati 9 heures ko ñaguiɗa allah fo allah na jaɓa so alkamisa ɓenni aljumare watan ñande aljumare wakkati 6 heures aljumare ko ñaguiɗa allah fo allah na jaɓa wakkati 7 heures ko ñaguiɗa allah fo allah na jaɓa ɓiɗɗo jibinaɓe mum kasi fo ma wonɗude aset jakkata hen ñande aset so 6 heures ɓenni 7 heures ɓenni 8 heures ɓenni never o faya koye ñande aset never o faya ha 10 heures ko ñaguira hen allah fo allah allah jaɓa ɗum woni wakkati jumba jubbande seeɗa tan ko cifiɗen e kabaruji koode ɗum woni hollude maali tan bani adama jibinaɗo fo won hoodere o jibina e mum e ley ñalawma o e ley jamma o fo won hoodere wooru ɗum waɗi montoro leer fo dari ɗo won hoodere darire ɗum taƴata e kasiti ma e ngarɗa e kasiti muɗum koode ɗe fo nde daroto ene ɗum wootere en fo wayta tan maali mum woni seede mum samba sada ƴeewa wakkati kural ɗaccuki so ɗaccuki hurki
so wat na ci duri gi walata tan ko balde no gas e lay balde no gas de bawngal taw yeri ton so bawngal taw yeri ton de mbata tan balde no gas godde bacci ki hurto so bacci ki badde ki hurtade hurtade da baaji nay won tan hedde ni acci ki balde sappo tan hurtade walla balde be nay bey bari daba fu gon wure gon lat so leri di fu hir nangi di dir nangi di kucci tata jam so di leri nari wi hedde leli wi hefu sa tani hen daba dari da daba ni do fu so kural acci ki badde ki hurtade atawan hir nangi wucci ki abata di jabata wucci tinde fu nangi so kural acci ki badde ki hurtade atawan di fu hir nangi di wucci so wana kuri di tan kuri di ka fu nangi pewta sabi ñen dacci ana hurto wakati ñen do ko heewi hurtade so dacci ki hurtige wakati ki hurto to bi yalta de ki woji coy ñen den ko yi dacci ki fu so wana ngari di mangu do woni da ba gorko ta walla jom andal ko yi dacci ki fu ñen den ñalata ko tan algi yoni Allah dan ne sar ma mu jibina ma e waktu subado maw ki cifike mo dapani o yidana no mo burangal bural ne wana ne feccata Allah feccata bapani o bural kala ngal e makko ngal e bibbe mudum o yinno burangal feña heddi o mo yanna mamud o mo nyinga dum ma hala mun ma hala jawdi amo wi'a kanko o yida biddo kewdo nyambe mamud ana heewi nyambe sanne ban wi'a mo wata yennu biya wata yennir biya batta ana heewi nyambe o suka jida o laato to gikkele ngol so o mawli o do laato to lewi ngol o reena to sudu baba ndu o wi'a ko woni fu min kam yida mo tan hedda o mo yanna mamud ñinga dum o mo ñaa dum mamud huli wande en nokku o Allah andi parce jangi ñende papaaji makko o haalde makko o jaabo papaaño dum woni o hebi kuddi jinna min en ñibeta kuddi saara so o hebi kuddi saara min kuraado saara nafta mamud yalti galle o naati wuro ngo su saamar ko galle jam e ñalawo papaaño o so tay mo lay jeen takati lay wuro takati hedba na yannam ada di mamud nafata mamud nafata mamud huli o jodi ñende wotere o yewtiti e hoore makko so yuma hokkima wajoma so bamma hokkima wajoma so ladde hokkima wajata koma ka sa ama yi ala moƴƴine o yoɓe o felliti o wi joni ka o dawat o yaha o daar foya addu hokkima ko o golla fo o heɓano ko wurnira hoore makko fati o wonde bappaji o so heɓa kuddi so jinnaaɗo mamud felliti yaade ñande nden ko kewɗa cuusal e jambaragal fo sa a accay teelde ruggankoɓe jannde ma sa a ñawdaki ɓe dahete ɓe poale ɓe nawe ɓe nawa ɓe gaɗa jeyaɗo mamud watti yaarude jam so o weeti beete o ƴeewa wuro moosinkoɓe ɗo ñalla so jamma jengi mamud ɗulɗul kaasum o yalta o yaha so jamma jengi o waala yaade so hiiri kiikiide o waala yaade so weeti o ƴeewa ɗo ñalla ni o wuurdi faa o yetto yino ko ana wiyee waga ɗugu ta moosin koore o yi gorko mawɗo moosine goto naati galle mum yonaadi golle gorko galle gorko mawɗo moosin ko o heɓi neɗɗo nantinowo hakkunde maɓɓe o wi on haalana gorko mawɗo moosin ko kanko o koɗo sabi Allah omo ndaarata o wayna to o gollata o anda e leydi ndi fayi goto omo ñaagi gorko mawɗo o
wakamo do wana fade makko hemde ko gwalla gwar ko mawdo bismillah makko kaya jap dun ka bona ona ati do surdo heddi o sifuno gorko mawdo ngurnda makko eno o worruno e aduna eno o wurdi aduna gorko mawdo o yo gorko mawdo jangudo gorko mawdo o heddo ana wajom ana leltina hakkille makko gorko mawdo ana yiyamo Allah meedi wiide Azra'ilu yalla wonki ci ittata di won wonki ittata hen so yurmene mun nangu manan ma ndian Azra'ilu wi jomam ado wawno wiide kam yaami itta ya wonki debbo goto debbo yuma ko wura bamma ko wura debbo wala bandinaado gorko wala ballo o bani reedu debbo reedu teddundo gorko gorko makko maayi mira kamiya gorko kanko debbo o reedu ngu teddi ñande wonki makko fodaade jakka ñande muɗum nde Allah fecci o jibina debbo o fini beete joni Azra'ilu e Allah lamdo Azra'ilu Azra'ilu na haala o wi debbo o ñande wonki makko fotaande ñene nden o foti jibinde debbo o yalti boowal ndaati ko ñaama heɓay ñaatu heɓay yardu wattaade muɗum gasi e aduna debbo o kaccitaade muɗum gasi e aduna o ɗon ɗi ndiyam o ndaarti ndiyam ko o yara ndiyam makko gasi e aduna o yarata ndiyam gasi debbo o yehi naangi e hoore ceeɗu ñeeɗu o yalti caggal wuro o reedu caɗɗundu kornolli hono ko famata gabbe gawri ana naɓa ɗum cuuɗi kornolli ko o yehi faw asa e suudu kornolde mbele omo heɓa gabbe gawri ko ƴakka o tabbi heege ñaka ñaamnokko gasi aduna o yettike cuuɗi kornolli ɗo o fuɗɗi asude kornolli ɗi ngatawere nagge ngatawere jaggi debbo debbo o ana sippira e ngatawere e reedu muusanndu tawi min Azra'ilu mitɗani dow hoore makko miɗa ƴeewam mbiɗa fatti faa ɓiɗɗo o jibi hen ɓiɗɗo o saami dow kornolli ɗi debbo o ana luuka mi tami fittanmi yumma o mi acciɗon cukalel ngel ndeente kecce mi acciɗon cukalel ngel ana woya kornolli ana ngata suka ana ciñi e muɗum suka o ana talloo e naange bonnge o wi joomam ñenna nden o wi wallayi yumma o yurminaaki kam de ɓingel ngel yurmini kam so tawi min yamiranno mi accan faa yumma o faa ɓingel ngel mawna seeɗa so mi itta fittaru yumma o ka joom nde wonno aan yamiri kam miita waawa salaade ka ñene nden ndu fittandu yurminiki kam de joomiraaɗo wiimo heɗu fittandu ittuɗaa so fittandu ndu kulɗaa ɗum ɗum ne meeɗi waɗde na o wi wallahi meeɗi waɗde a welina kam mi yaami ittoye fittandu joomiraaɗo subhanahu wa taala a welino kam mi yaami ittoye fittandu gorko gooto na wiye saddade bun aadi kanko mahuno wuro wiyeteengo irama o nodditi allahnka ko o wi allah ɓuraamo ko allah waɗi fof waɗan hono mum kanko gorko keefeero faa o nani annduɓe ana jippo sifa alijanna o wi kanŋeeji aduna o e kaalisiiji muɗum ko yimɓe e jinnaaji mari ko fuu ngadde fuu wadda wuro maha darna sukaaɓe rewɓe ngaɗa hen e hono muɗum en wala hakkunde puɗal e janal welɓe daande welɓe yiide njuumriiji kañum e torooji ngaɗa e ley ngallure nde huwni noon fof no alijanna fay annduɓe ana jooɗi ana kaalanamo e dewte ko wiya ana e ley alijanna fo owi waɗ o wiya waɗ o yehi wuro ngo kanko gorko o owi allah ɓuramo faa joomiraaɗo hoore muɗum wi Azra'ilu yaawi oyi saddat wallahi ni alijanna way wuro ngo o mahi ngo ni tigi alijanna way o jaɓa allah yo goonga laawol gootol mi wattamo ley wuro ngo mi yantina wuro ngo e galleeji am alijanna kanko e yimɓe makko fuu mi yaafi kema jaami kaalnami azra jaami kaalnami saddade saddade wi ndenka allah ɓuri mo ndenka so o jaɗi allah e goonga allah ɓuri mo o jaɓay ndeen mbiɗa kam mi sola wonki makko nde o eddi fa o hoɗoye e wuro ngo faaɗo damal wuro ngo ɗo nde tanmi fittanu makko jaamam luukaali makko kanko e jama o wallay mi sikku asaman o dilli faa saama ñana nde mi huli de o wiya huli sanni oyi wallay mi huli o wi a yii cukalel ngel acciɗa cuuɗi kornolli ana luuka so mbiɗa a itti fittanu yummu
cugalengal yurmini kama sanne na tallo e kondol e diante kecce suru baba an hani jinganede min tani tijani an mahanama suru baba noti bandiraabe fu balli du'awuji du'am min jehi rawda saydu nuru tal sirkiji jangama jama sarri na eni tan ngurnda be mayde gondi ka so neddo wuri e aduna sa jawdi ana fecce ammi citaka sa jamdi ana fecce ammi citataake sa jawdi ana fecce ammi citataake sa jamdi ana fecce ammi citataake ngurndam maada wala ko lafi aduna mamun duldi bulkasum tadi bor yero kali dum bay weddi ke biyeji ujinaaji siafaade illa ngarmi sukaade de ana kirsa jarni bali hamedu bi amadum barka bayan wawani afugallo tanye ay samba kali de sudare de ana kirza bala na biya babu kari ayonali yaari tafona yonali fuddo kolta wa kari bayal barkati gi en pomti mamu ndulde bulkasum tayir bulkasum tayir bulkasum kula alla bulkasum mbi imamu du jibinama ihitande ujunere e temede jeetati jibirede annabi isa annabi e milwi isa bama ko laamino booni ko ko den do joni o hodan teno booni leedi hayre allumana e leedi majina o jibina ko ayali babiraado o may wapanyo mako gorko parti yumiraado binirado o yino martaba gondo e makko gilla o suga e bural gondal e makko mawbe hanki ana andi e sifaji
andi sifaaji ngurnam neddo so biddo jibinama anni do wonde huude e andi gilla ngende jibina e waktu mo luugi arande dum ne eden andi to koode meden biitede Samsung Zaharata Udari Kamaru Zuhar Mustari Mirrikh dedo koode jeedidi eden gara e jamma eden gara e nyalawma koode malade anay majje koode malkisade anay majje so koode malade de pudi ko nyaagida Alla fu Alla jabal dum woni ko jeeta neta ana mala dirdude faaweta Alla jabata ko ko wirti ko o do dimmo wada faati tan Alla jaba don don tawa gaali jeedi tan o wirdi bismillah o yo goto kono kunude kaanoje dum de woni ko wana goto Samba Sada Gandi ni ne mi halani on gurdam ma ne fir tan hunde fu ko jogi mi e andal sabi Amadou Hampaté Ba haali o wi so mawdo goto mayi e der Afrique alejo goto so mayi an way hono bibolo tekki sumini sabi andal mudu fu sudan tawa fay goto naftorta ko andal ngal dum ne wala ko nafata wuri inshallah izaratallah ko bidde fu de yidi andude fu ma fir tan yow tasko de fuddoro den dimaji do woni nyande ala ñanden ñaldi buddi tagede ñene de woni ñalawma go yaadna so bidde jibinama wakati 5h ñende dimaji walla o jibinama wakati 6h ñende dimaji ñalaw bidde o ma o woni jom jawdi ma o woni waliyu mawdo ma o woni jom inde mawre dañan ka ko firti elay on wakati ne kasin ko nyaagida Alla fu Alla ana jaba woni wakati 5h ñande dimaji e kañbe 6h ñande dimaji woni fu ko nyaagida Alla fu Alla ana jaba subhanallah wakati 6h ñande dimaji wakati 6h e wakati 7h bambe 6h yaade 7h ñande dimaji ko nyaagida hen Alla fu Alla ana jaba biddo fu jibina de mun fu Alla ana jaba yaw ñande altine rewata en ñande altinere so wakati 6h o benni 7h benni 8h benni wakati 9h o huude fu ko ñaagida Alla na jaba e wakati 10h biddo duuji binaado hen fu ana wona huude taskoɗa wakkati kasin ñande altinere so benni talataare jokkate ñande talataare wakkati 7h muɗum fa yaha 8h ko ñaagida hen Alla fu Alla ana jaba biddo jibinaado hen fu ma won galo ma woni wali ma day ko fiir tan wona neɗɗo makko bangal ngal Allah hokkimo fu ma Allah ittamo gedal kam yaw so biɗɗo jibinama ñande alarbaare jokkata hen wakkati alarbaare so biɗɗo jibinama wakkati 6h so ɓenni 7h ɓenni 8h ɓenni 9h ɓenni 11h ɓenni wakkati midi ñande alarbaare midi faya wakkati 1h biɗɗo fu jibinaɓe e muɗum fu o wonan hunde sa ñaagi hen Alla kasin ko ñaagida Alla fu Alla na jaɓa wakkati du awuji ɗi tan kaaleten wakkatiji guddiɗi Samba meɗen eɗen molori Allah ɗum ceerno Mansour Bara en mbi wata fiirta e kañi ceerno Amadou Tidiane ene ceerno Haalidou Boutanda en e mbi wakkatuji moƴƴi ɗi tan fiirte kaale jaɓa o naftoro wakkati en mbiɗi alarbaret alkamisare jokkaten ñande alhamis so wakkati 6h mum ɓenni 7h ɓenni wakkati 8h fa wakkati 9h ko ñaagiɗa Alla fu Alla na jaɓa so aljum alkamisa ɓenni aljuma rewaten ñande aljuma re wakkati 6h aljumare ko ñaagiɗa Alla fu Alla na jaɓa wakkati 7h ko ñaagiɗa Alla fu Alla na jaɓa ɓiɗɗo jibinaɓe mum kasi fu ma wonude aset jakkata hen ñande aset so 6h ɓenni 7h ɓenni 8h ɓenni never o faya woni ñande aset never o faya 10h ko ñaagira hen Alla fu Alla ana jaɓa ɗum woni wakkati jumba jubbande seeɗa tan ko cifiɗen e kabaruji koode ɗum woni hollude maali tan bani adama jibinaɗo fu won hoodere o jibina e mum e ley ñalawma o e ley jamma o fu won hoodere wooru ndum waɗi montoro leer fu dariɗo won hoodere dariɗe ɗum taƴita e kaseti ma en gaɗa e kaseti muɗum koode ɗe fu ɗe ndarato ene ɗum wootere en fu hayta tan maali mum woni seede mum Samba Sada ƴeewa wakkati kural ɗaccuki so ɗaccuki hurki
ci duri ki wala tan ko balde no gas e lay balde no gas de bawngal taw yede ton so bawngal taw yede ton de mbata tan balde no gas godde bacci ki hurto so bacci ki badde ki hurtade hurtaki da baaji nay won kana hedde ni bacci ki balde sappata hurtade wala balde joi nay Bali, daba fuk, wure gono lati. So lirik, di fu hir nangi, di dir nangi, di kuci tata, yamma, so di lirik. Nari wihan ili li wihan fuk, sa tani hen, daba dari da daba li du fuk, so kural kacu di batik hur tani, atawan hir nangi kuci di, apada di jabata kuci di fu nangi, so kural kacu di batik hur tani, atawan di fu hir nangi di kuci di, so wana kuri di tani. Kuri di ka, fu nangi pia utasa. Sabi ñen dacci ki ala hurto wakati ñen do ko yeyi hurtade so dacci ki hurti ki wakati ki hurto to bi yalta ne ki woji cey ñen den ko yi dacci ki fu so wana ngari limam ko woni daba gorko ta wala jom andal ko yi dacci ki ku fu ñen den yalata ko tan algi yoni Allah dan ne sardi maamu jibinama e waktu subado maw ki ci fike mo papa ñu o yi dana na mo kurangal kural ne wana ne feccata Allah feccata papa ñu o kural kala ngal e makko ngal di bibbe mo dum o yinno kurangal feña heddi amo yanna mamud amo ñinga dum ma hala mun ma hala jow amo wi a kanko o yida bido kewdo nyaande mamud ana heewi nyaande sanne wan wi amo wata yennu biya wata yennu biya batta ana heewi nyaande o suka jida o laato to gikkele ngol so o mawli o do laato to lewngol o reena to suudu baba ndu o wi ko woni fu min kam yida mo tan heddo o ma yanna mamud ñinga dum amo ñaa dum mamudu huli wande en nokko o Allah andi parce jangi ñende papaaji makko o haalde makko o jaabo papaaño dum woni o heddi kuddi jinna min en ñi jetta kuddi saara so o heddi kuddi saara min kudaado saara nafta mamudu yalti galle o naati e wuro ngo su saabar ko galle jamma e ñalawo papaaño o so tay mo lay jeen to kasi lay wuro to kasi heddo ana yannam ana bi mamudu nafata o anda eli ni fayi goto o nyaagi gorko mawdo o
hokka mo do wona fade makko hemde ko gwalla gwar ko mawdo yi bismillah makko ka ya jab min ka bona ona ati do suudu do heddi o sifuno gwar ko mawdo ngurnda makko en o worruno e aduna en o wuddi aduna gwar ko mawdo o yo gwar ko mawdo jangudo gwar ko mawdo o heddo ana waajo mo ana leltina hakkille makko gwar ko mawdo ana yiyamo Alla meedi wiide Azra'ilu yalla wonki ci ittata di won wonki ittata hen so yurmene mun nangu manan ma ndian Azra'ilu wi jomam adu wawno wiide kam mi yaami itto ya wonki debbo goto debbo yuma ko wura bamma ko wura debbo bandinaado gorko wala ballo o bamire de borere teddo gorko gorko makko mayi mira kamiya gor kanko debbo o reddo ndu teddi nyande wonti makko fodade jaka nyande mudum de alla fecci o jibira debbo o fini biete joni Azra'ilu e Allah lamnata Allah lamdo Azra'ilu Azra'ilu na hala o wi debbo o nyande wonki makko fotande nyene den o foti jibinde debbo o yalti boowal ndarti ko nyaama heba nyaabu heba yardu wattade mudum gasi e aduna debbo o kaccitaari mudum gasi e aduna o dom di ndiyam o ndarti ndiyam ko o yara ndiyam makko gasi e aduna o yara ta ndiyam gasi debbo o yehi nangi e hoore seedu ngi o yalti caggal wuro o reedu teddundu kornolli hono ko famata gabbe gawri ana naba dum cuudi kornolli ko o yehi faw aze suudu kornolde mbelom heba gabbe gawri ko jakka o tabbi heegi jakka nyam nokko gasi aduna o yetti ge cuudi kornolli do o fuddi asude kornolli di ngatawere nagge ngatawere jaggi debbo debbo o ana sippira e ngatawere e reedu musandu tawi min Azra'ilu middani dow hoore makko mbiɗa ƴeewa mbiɗa fatti fa ɓiɗɗo o jibbine ɓiɗɗo o saami dow kornolli ɗi debbo o ana luuka mi tani fittami yumma o mi acciɗon cukalel ngel ndente kecce mi acciɗon cukalel ngel ana waya kornolli ana ngata suka ana ciñi e muɗum suka o ana tallo e nange bonge o wi joomam ñenna nden o wi wallay yumma o yurminaki kam de ɓingel ngel yurmini kam so tawi min yamiranno mi accan fa yumma o fa ɓingel ngel mawna seeɗa so mi itta fittar yumma o ta joom nde wonno an yamiri kam mi itta wawa salade ta ñene nden ndu fittanu yurminiki kam de joomiraɗo wimo heɗu fittanu ittuɗa so fittanu ndu kulɗa ɗum ɗum ne meeɗi waddena o wi wallahi meeɗi wadde a lelina kam mi yaami itto ye fittanu joomiraɗo subhanahu wa taala wino kam mi yaami itto ye fittanu gorko goto na wiye saddade bun aadi kanko mahuno wuro wiyetengo irama o nodditi allahnka ko wi allah ɓuramo ko allah waɗi fo waɗan hono mum kanko gorko kefero fa o nani anduɓe ana jifo sifa alijanna o wi kanñeji aduna o ɓe kalisiji muɗum ko yimɓe e jinnaji mari ko fu gadde fu wadda wuro maha darna sukaɓe rewɓe gaɗa hen e hono muɗum en wala hakkude puɗal e janal welɓe daande welɓe yiide njuumriji kañum e toroji gaɗa e ley gallure nde hun noona fo no alijanna fay anduɓe ana jooɗi ana kalanamo e dewte ko wi a ana e ley alijanna fo owi waɗ o wiya waɗ o yeehi wuro ngo kanko gorko o o wi allah ɓuramo fa joomiraɗo hoore muɗum wi Azra'ilu yaawi oyi saddat wallahi ni alijanna way wuro ngo o mahi ngo ni tigi alijanna way o jaɓa allah yo goonga laawol gootol mi wattamo ley wuro ngo mi yantina wuro ngo e galleji am alijanna kanko e yimi makko fo mi yaafi kema jaami kalnami azra jaami kalnami saddata saddata wi ndenka allah ɓurimo ndenka so jaaƴi allah e goonga allah ɓurimo o jaɓay ndeen mbiɗa kam mi sola wonki makko nde o eddi fa o hoɗoye e wuro ngo faɗo damal wuro ngo ɗo nde tammi fittanu makko joomam luukali makko kanko e jama o wallay mi sikku asaman o dilli fa saama ñana nde mi huli de o wi a huli sanni oyi wallay mi huli o wi a yi cugalel ngel acciɗa cuuɗi kornolli ana luuka so mbiɗa a itti fittanu yum cugalel ngel yurmini kema sanne
natallo e kurnul e diante kecce.